Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe fulɓe, on calminama moni kala inde mum e yettode mum. On calminama kaddi salminago, on calminama salminago wondugo e nedi. Ɗum noon eɗen jokka golle tan no kewɗen wadde ni. Hande noon rogere men nde fati koye tafugo CV. Holno CV waɗirte? Min dokku yeru mbiyen joni suko pullo tan taw kañum ko karallagal kestal ngal yaari ko fati informatique en yiɗi wadde CV mum. Holno waɗirta on CV taw o hutorto ko kutorgal biyetegal Word 2010 ngal walla hay sinno ko Word 2013 bawɗo wonde kala. Ɗum noon hande ko ɗum kollanmi mon. So tawi on ƴeewi ene heewi sukaɓe janggoyoɓe wonɓe e nder joɓɓe hattirɗe taw haɓe jogui probléme aji patuɗi holno CV waɗirte. Eyi ɗum noon en jahan gudditen ɗerwol men bitengol Word ngol ɗo ɗerwol so tawi en dokki yeru ko adi foof on bindat on ji garon ha hede ngel ɗo ceɓɓitel ko ɗon batton inde mon. So tawi joni oɗo pullo wiyete ko yerel Diallo, en tappi inde makko en deftinade hen adresse makko, numéro makko téléphone. So tawi numéro makko téléphone koni 50 reftete hen ko adresse makko courriel, c'est-à-dire adresse makko électronique. So tawi adresse makko ɗon mbawi wiide adresse makko électronique ko y diallo @gmail.com. eyi ɗiɗo ɗeɗo gueɗe tan yoni eɗen mbawi mawninde inde nde ɓeyden mbaydi inde nde eɗen mbawi wadde ɗum en gras cliquen ɗo eɗen mbawi changer police o dokken ɗum Arial. eyi ɗo joni dokke heddi rewata hen ko hokkude titonde CV o hol gollal makko kanko holko waɗata. So tawi joni eɗen mbawi hokkude yeru kanko analyste programmeur walla développeur web, développeur informatique, analyste programmeur, hol langage utilisata C# par exemple ko yeru tan eɗen mbawi ɓeydude ene wawi wonde administrateur réseau ne wawi wonde goɗɗum e goɗɗum ko yeru tan. Donc mbaɗen ni ko Arial ɓeyden bindol ngol ha ɗo mbaɗen ɗum en gras. eyi ɗo joni walla ni bindol ngol mawni no fewi eɗen mbawi ustude ɗum seeɗa. way ɗo moƴƴi garten ɗo mbaɗon ko reftete hen ko profil en mbawi ɗum en majuscule profil. eyi kono ɗum ɗo mawni eɗen mbawi ustude ɗum. eyi mbawi ittude en gras o ɗum ɗo joni ko profil noon eɗen mbawi wadde ɗo jiidol taw mbaɗen hen background. ɗum noon eɗen mbawi mbiyen ɗo joni so tawi en tappi ɗen mbaɗi tab tan curseur o ara ɗo. eyi ɗum ɗon holno mbaɗirten ɗum mbaɗen ɗon tabulation garen ha ɗo to jiɗen yo ha ɗo mbaɗen sélectionné o ɗo eɗen jogui ɗo couleur mbaɗen choisir o ɗo couleur. Donc sen gari ɗo sen mbaɗi tab tan on ji background o yettoto ha to jiɗen yo ha ɗo et puis mbaɗen enter. Profil ko ɗon woni to mbatton ko neɗɗo windata profil mum. So tawi joni ƴeewowo CV o so tawi o yi ɗum tan o sohlani ni ƴewre ko goɗɗum ko heddi ko omo andi hol duuɓi jogui ɗon expérience holɗen gueɗe karallaje kutorto ɗon et tout ça ko kewɗa hutorade e ko ɓurɗa andude. eyi ɗum noon eɗen mbawi arde ɗo pour haalde profil men kutorɗen ɗum ɗo. aɗa wawi wiide ɗo joni ƴeewe ɗo joni tan yeru eɗen mbawi wiide ɗo joni tan développeur. Donc sa wi ɗo joni binda ɗo joni bindol
mbiya joni ka développeur informatique, développeur informatique, 6 ans d'expérience. Alors, je donne 6 ans d'expérience. Do joni ko jiɗon ɗo ɗum mawni no feewi. En gussat bindol normal mbatten dokken ɗum hedde 12. eyyi ɗo woni normal ngol. ɗo joni eɗen mbawi hanu ɗo joni oɗon mbawi jokkide ko belɗon fof. ɗo joni ko oɗon jogui libre windude hen kala ko belɗon. Par exemple ko mbawɗon ko ganduɗon ono so neɗɗo ji ɗum ka développeur 6 ans d'expérience joguiɗa, hol domaine mo ɓurɗa wawde liggade, est ce que ko développe de site uji walla goɗɗum e goɗɗum. Donc so neɗɗo ji ɗum tan ne wawi andude hol profil ma, hol base de données ji kutortoɗa, hokkude yeru tan, hol base de données ji ɓurɗa wawde hutorade, hol gueɗe goɗɗe ɓurɗa wawde wadde noon. Donc ɗum ɗo foof oɗon mbawi. Voilà, to mbammi point ji ɗo joni mi ittangol ɗo diɗol. To mbammi point joko onon mbaɗa ɗum complété par ce que onon gandi profil mon, onon gandi holko mbawɗon, hol technologie ji ɓurɗon wawde hutorade. Eyyi ko reftata e profil noon reftata hen ko compétence. Eyyi ɗo joni pour yimɓe mbawa yarude heñade seeɗa tan. Eyyi sen ƴeewi ɗo joni eɗen mbawi ɗo compétence, eɗen mbawi windude ɗo joni compétence professionnelle. So mbaɗi compétence professionnelle ko yimni ko gotum, oɗon mbawi arde ɗo e ɗiɗo piece uji. Toujours noon kutorɗe tan piece goto, joni kutorɗen tan oɗo piece. Donc ɗo joni eɗen mbawi wiide ɗo joni hokka tan yeru tan ko heddi ko onon jokkitta. Mbiyeɗo joni bonne connaissance, mbiyeɗo joni bonne connaissance de l'environnement, environnement.net par exemple. On dit ɗo joni eɗen mbawi sélectionner oɗo mbaɗen ɗo reproduire mise en forme. On dit ɗo joni ko heddi ko ko onon jokkitta. Je vais avoir des points. Voilà. Do joni oɗon mbawi jokkide ko heddi ko. Sen mbaɗi ni joni pour lude mon ko wonɗo ko onon jokkitta ɗum. Eyyi holko rewata ɗum ɗo joni rewata hen ko oɗon mbawi haalde kadi compétence technique. ɗum ko compétence professionnelle, e la oɗon mbawi kadi haalde kadi compétence technique mon. Joni so tawi en dokki joni yeru mami waɗɗo tan compétence technique, mais ona oɗo point ala hen. Eyyi ɗo joni compétence technique kadi oɗon mbawi hutorade kadi ɗiɗo piece uji. ala non wona on piece kono ko piece uji goɗɗi ɗi. Ko mbaɗanmi ko woni ɗo joni mbiɗa wawi momtude ɗo garon ɗo mbaɗon cuɓuɗon piece mo jiɗɗon o. So joyi déplace piece noon on cliquat hen tan ha joni ngol ɗo diɗol mbaɗon déplacé. On jii no mbaɗirmi ni ɗo joni wawi déplace ɗum no jiɗirmi ni. ɗo oɗon mbawi wiide joni compétence oɗon jogui, oɗon mbawi C# mbaɗa ɗum tan par ce que ko joguimi ɗo mbiɗa wawi ɗum copie coller juste pour hollude mon. Onji ɗo joni eɗen mbawi wadde reproduire même mise en forme. Mi wara mi clique ɗo mi waɗa ɗum même mise en forme. Eyyi mi waɗi ko même mise en forme mbinomi. Mi ara ɗo mi waɗa reproduire même mise en forme. Eyyi onji même mise en forme jogui ɗon. Oɗon mbawi noon jokkidde ɗum, oɗon mbawi wadde hen kadi so tawi won compétence uji goɗɗi jogui ɗon ko wayno
tawi joni won compétence uji goɗɗi jogi ɗon oɗon mbawi ɓeydude hen ɗo joni oɗon mbawi ɓeydude hen compétence uji mon jogi ɗon foof ɗum ko yeru tan so tawi ɗum ɗo on mbaɗi compétence uji mon technique ɗi ɗon foof oɗon mbawi ɓeyda hen gollo ciftol tan eyyi ɗo joni eɗen mbawi dartin ɗum ɗo eɗen mbawi ɓeydude joni eɗen mbawi haala expérience joni eɗen mbawi widde joni expérience sen bindi ɗo joni expérience professionnel eyyi ɗo joni expérience professionnel comme expérience professionnel jogro ko même mbaadi no profil ni oɗon mbawi arde ɗo cliquon ɗo pour mbaɗen reproduire mise en forme cliquon et reproduire la mise en forme mbaɗen ni fewani eyyi voilà ɗo yon so tawi en mbaɗi ni en eyyi o feewi eɗen mbawi wadde tabulation et puis mbaɗen enter on di eɗen jogui expérience professionnel kañum e oɗo ko mise en forme hokkoto so tawi on ƴeewi oɗo ko Arial 16 oɗo kañum ko Arial 16 eyyi expérience professionnel so tawi oɗon mbaɗa ɗum on mbaɗat poste to ligguiɗon ɗo c'est à dire to ligguno ɗon e société ji ɗo ko ɗum woni ko batton hen ɗo joni so tawi en ƴeewi eɗen mbawi wiide joni hokkude yeru tan mi wiya joni on liggima e société Fouta Dev organisme Fouta Dev donc mbiɗa wawi arde ɗo mi wiya komi analyse programme gonnomi mais holton mi wiya ko organisme mi wiya joni to gonnomi to ko organisme Fouta Dev yo ɗo joni mbiɗa wawi arde ɗo mi wiya ɗo deggu ok donc organisme Fouta Dev mbaɗon Foutas walla mbaɗon ville o après mbaɗon pays o ɗo noon eɗen mbawi bedde hol année donc mbiyen ko 2010 faade 2012 kono jiɗɗen noon enen ko yo wat ɗum ɗo ɗum noon kadi ko tabulation mbatten mbiyen joni o joni ɗo yo ar ha ɗo 13,5 o e yo hannumo ɗon joni ƴeewen mbaɗen ni ayi ɗo joni kanƴi fof ɗo yo gonata aligné walla ni sen belnom eɗen mbawi ɓeydude seeɗa sen gandi famɗi non en battanni tan garen gussen ɗo battemo ɗo 14 ƴeewen voilà hollude mon tabulation son jiiɗi on sélectionnat ɗo garon to jiɗɗon curseur yo haat son tappi sur tabulation cliquon hen ha jiyon hangel wonɗo ɗum waɗata mo wadde tabulation ɗum ɗo joni no pamirton eɗen mbawi joni a windi organisme o rewata hen noon ko windude projet o il faut bindon projet o exemple mo ko ɗo tan yeru tan eɗen jogui ɗo eɗen mbawi wadde ɗo joni so en mbi joni eɗen kalen tan projet o seeɗa kala projet o c'est à dire ko projet pour développement du Fouta et promouvoir machin tan ko belɗon tan kalon hen so ɗum ɓenni holko mbatton il faut kalon onon ko mbiyon ɗon yo mbat ko c'est à dire tasuji dokkoneɗa yawat tasuji mbaɗɗa ɗi
tasuji badda di mi hokka mon do joni yeru tan eden mbawi waddini do joni biya do joni concevoir et développer nani biya joni concevoir et développer des nouvelles fonctionnalités extra do joni ko on tan bada do gede dem bannoda tasuji dokkanɗa ya fewnde tangane liggorɗa ɗon de so ɗum ɗon sa waɗi tasuji a gasni il faut kadi kala hol gollirɗe kutorɗa ko wiyete environnement technique do joni environnement technique joni a hokkat ɗo joni mi hokka joni tan yeru mi hokka ɗo joni yeru mi copie ɗum ɗo mi holla mon eɗen mbawi wadde ɗum ko wayni environnement technique ɗo joni eɗen mbawi wiide environnement technique mbaɗa C# PHP ko way noon gueɗe tan ɗe kutorɗa nde liggorɗa e oɗon nde liggorɗa e oɗo projet nde c'est-à-dire aɗa andi projet fo aɗa wawi liggade kadi goɗɗum taw environnement technique ko ne certes aɗa wawi dañde kadi de gueɗe kadi taw ko technique aji même kutortontoɗa kono kam a waɗaɗa hen tan ɗum ɗon waɗi fayida ɗo joni en kaali eɗen mbawi ɓeydude kanjum fof wadde oɗo page joni ƴeewe joni en kaali haala expérience men en kaali première expérience mo joguiɗa titonde ma nde ko analyse programmeur joni a haali société mo liggonɗa o a waɗi hen joni hola ani eɗen mbawi ɓeydude hen kadi goɗɗo société goɗɗo eɗen mbawi corriger ɗum ɗo joni ƴeewe ɗo joni supposons eɗen jogui société a liggima banggue goɗɗo kadi donc pour mbawen gagner temps comme mi waɗin ɗum ɗo oɗo copie coller mo holla mon ɗo joni en mbawi arde ɗo ɓeyden hen goɗɗo joni oɗon mbawi wiide analyse taw joni ka analyse programmeur taw noon ko langage goɗɗo kutorɗa taw ko PHP walla goɗɗum e goɗɗum aɗa wawi wadde ni donc kala société mo liggorɗa o joni ko Codel Soft société holto woni ko Montréal ndi oɗon mbawi corriger tawi on mbaɗi photo mbaɗat hen clic droit tan mo wat mon proposé mo pewɗo f tubankore nde mbaɗon hen Canada mbaɗa joni joni ani o joni ko 2006 ay ɗo joni min mi waɗi erreur o joni fewani oɗon nde wanno kon mbaɗum copie coller mbiɗa wawi waddani tan wattani oɗo joni kono jimmi ko yowano mi itta tabulation oɗo mi ara mi waɗa tabulation joni somi waɗi ni voilà ɗo joni ɗi gardi kanji joni ɗi goɗɗodirani kono yo ɓeydo seeɗa mi famɗi ɗo joni feewi ɗo joni jogum kanji fof goni même niveau walla mbaɗen 14 même ɗo joni kanji fof goni même niveau cikkumi l'essentiel qu'on paami tan on paami principaux ɗo joni on mbaɗi expérience goɗɗo mo jogui ɗon oɗon mbawi ni kadi wadde ɗum ni ha hedde ga so tawi oɗon cuhli mi holla mon ɗo joni supposons mi waɗamo e 14 oɗo joni mi waɗamo ɗo Canada so mi waɗi o tabulation o arata ko oɗo gonɗo yesso il faut mi itta ɗum donc so mi mbaɗini Canada non mi itta majuscule o et puis tabulation on jii o waɗimo ɗo e 14 o wona kadi aussi soɗon jiiɗi wadde ɗum même chose eɗen mbawi effacede tabulation mo joguino o wayde o bonna ɗum foof kono garen ɗo mbiyam joni wonmo non guittenoɗo mbaɗemo ɗo 14 on jii feewi ko ɗum woni tabulation tawi on jiiɗi famde tabulation no feewi on pijirat ɗum
parce que plus aɗa fijira tabulation plus alɓeyɗo famde ɗum ɗo joni holko rewata hen en CV men o joni en mbaɗi expérience uji ɗiɗi joguiɗen mo legguiɗen Fouta Dev mo legguiɗen Kodel Soft ɗo joni eɗen mbawi wadde formation noon en bindat ɗo en bindat ɗo tan formation et puis en bindat mo formation ɗo tawinde ɗum en majuscule karen jehen ɗo sélectionner oɗo expérience mbaɗa reproduire mise en forme garen ɗo yimɓe applique donc so mbaɗi ni tan ɗo de normalement parce que mi ittino tabulation joni eyyi donc eɗen mbawi wadde ɗo oɗon mbawi wadde utiliser ɗiɗo piece uji mbaɗon ni pour haalde formation ngaji mon joni somi wi joni min joni mbannomi ko master mbiɗo wawi tan ni min wadde sélectionné ko joguimi ɗo ko mais mi waɗa ni eyi ɗo joni mi winda ɗo joni master informatique médical mi jogui kadi goɗɗo kadi so tawi aɗa jogui formation goɗɗo kadi mo bannoɗa aɗa wawi arde mbaɗa ɗum ɗo ni ɗo joni on mbaɗi CV son belama oɗon mbawi ɓeydude to naw ɗum dow expérience o pour ha page uji ɗin usto seeɗa donc ni woni ni CV waɗirte oɗon mbawi ni onon koyon wadde CV ɓurɗo oɗo CV fewde eyyi ko hokkude mon tan yeru holno mbawi tan waɗirde CV taw kutorto ɗon ko gollirgal biɗengal Microsoft Word 2010 ɗum noon bandiraɓe on calminama moni kala inde mum e yettode mum